Wallifiiɗo ɗo, yo Allah yurmin en, yurmina mo. Emo jokki, emo soggana en ko harminɗo haɗa kon. Piiji toŋanaaɗi harminanɗo hajju ma harminanɗo umra. Si tawii le o waɗi, ko honɗum o haani yoɓitirde? O yewtiino en ɗum ɓaawo ga moƴƴi. Hannde koko yowondiri e nder hurum Makka on. E nder hurum Makka on, ɗon no serti e yaasi hurum Makka on. Ka hurum Makka ɗon, ɗon waañataake. Kullum wonkun ɗon tawanaa lorrohu, goɗɗo wattaa kon hay fus. Ko jawre, toogeere, lopoore, gerto petewal, gellal, caccarwal, ndunsa, eda, mawba, sariire. Ɗum ɗon fof en jantinoke ɓaawo piiji jowi faasiqiiji ɗin, ko ɗin tun waretee ka nder hurum. Kulloy lorray koy koy, wano mboddi, wano ndowru, wano segeleere, wano kaakaaji ɗin, wano ani bareeru ŋatooru no naatori nder ɗon kulle ñanfeeje ɗen, kanase, wuuto be'i, añaniiru, kaala fabooru, e honno wiyetee, njotturu, e saafaandu, e buuto be'i, ɗen kulle lornooje fof ɗen ɗon no waawa wareede. Kono ko lutti kon warataake few. Wonaa colli wiirayɗi ɗin, wonaa kulloy dogohoy ka leydi kon. Jooni non ɗum ɗon woni ko harminanɗo hajju, woni na harminanɗo hajju, no fota. Ko ngal dammugal ɗon wurtanen ɗo, o inni saydul harami, mbaroodi hurum on, maa waañugol ka hurum, wa qat'u shajarihi, maa taƴugol leɗɗe hurum Makka ɗen. On anndi hurum on no taari Makka haa huttiti. Woɗɗitagol ngol nder, so a iwi ka suudu Kaaba ɗo, telen ka funnaange, ko honto hurum on hatti, maa telen hirnaange, maa telen nano, maa telen ñaamo, a taway no ɓurdi. Nokkel goo a taway no woni 5 kilomètres, nokkel goo no yoni 7, nokkel goo ko 3, nokkel goo no yahi 10. Jooni non ɓe waɗiino maandeeji, ɓe waɗi plaque je njane dow ni, ɓe darni ɗe. So a iwri nder ton, ɓe inna nihayatu al haram. Ko ɗo haram on hatti, ɓay ka suudu Kaaba iwruɗaa. Si a iwri yaasi a naatude, ɓe winndira ngol senngo no ɓe inna bidayatu haram, ko ɗo haram on fuɗɗi, ko nder ga. Ɗum ɗon ɓeyday wallitaade senndindirgol honto frontière hurum on hatti. O wi, "Yahrumu ala al muhrimi wal halali." No harmani horminɗo wo, mo horminaawo, al halal, daginɗo, dattinɗo, ko mo alaa e gollude golle hajju, ni golle umra. No harmi e ɓee ɗo ɗiɗo, saydu al harami, mbaroodi hurum on, waañugol barooɗe kulle wonɗe ka hurum Makka ɗen. Wa tanfiruhu, no harmi e makko kay hay maƴingol ɗum, raɗagol. Hay argol tawa ɗum no waali, hey! Hawto doga. Kullum buruure si maƴinaama dogay. Hay ɗum ɗenƴingol ɗum dogina, raɗo, hay ɗum dagaaki. Itti e sikke kan wargol ngol. O wi, "Wa qat'u shajarihi," ko non kadi taƴugol leɗɗe hurum on. "Alladhi," ngal leggal ngal annduɗaa, "lam yastanbithu," fuɗinaali ngal maa aawaali ngal, al adamiyuuna, yimɓe ɓe. Leɗɗe wonɗe ka nder hurum Makka, ɗe tawata ko nii Alla fuɗiniri ɗe. Ko naa goɗɗo addoy aawi ɗe. Naa goɗɗo aawi yarni. Ɗee ɗoo, fil aada, ka aada no woowiri non, ko no leɗɗe fuɗirta nii tun, leɗɗe buruure. Ɗee ɗoo naa yon tigi sokkude, naa yon tigi helde, naa helgol haako ko, Na helgol cabbi ɗi, wona e fulta tertoɗe no Allah tagiri ɗe non. Amma ko an addu e leggal ngal aawi ngal yarni ngal, ngal ɗo ko an jeyi. Ko non wa qat'u ar-ratbi min an-nabati. Ko non kadi taƴugol puɗi kecci ɗi, maana wano wulunde, wano lasaaji, ani nabat ko tawata ko fuɗata laya, ma lekkoy tosokoy ni, koy ɗo kadi taƴugol koy, ɗum ɗon dagaaki. Wona harminanɗo hajju ma umra, wona mo harminanɗo. Hatta shawka, hatta shaw, hay bulle, hay leɗɗe marɗe bulle ɗen, hay ɗe na yon tigi ittu. Ani hay fohagol bulle ɗen, hay ɗum na yon tigi waɗu. Illa al idkhira, si wona ɗi puɗi ɗo, wiyeteɗe idkhir, ko puɗi ɗi mari, ɗi uuri. Woyi wassana, e koye lekkoy wiyete koye assana. Koye ɗo lekkoy ɗiɗoy, koye ɗo ittintinna. Fa innahu, ko haani anndugol ko yubahu at-ta'arrudu lahuma, no dagi yanugol e majji ma weeɓitanagol ɗi ma huutorgol ɗi. Weeɓitanooɗi bil qat'i taƴugol ɗi, wal qal'i ma ɓorgol ɗi, wal itlafi ma bonnugol ɗi, soppugol, taccita. Wa nahwi dhalika e ko nandi e muɗum. Noone o noon tigi huutori ɗum. O ɓoru, o naɓi, o gollitiri, o soppu, o ɓoylu, o helu, o gerdi o haray. Ɗiɗo puɗi ɗiɗi pet. Ɗiɗo Nelaaɗo ittintinnude. O wi dalil ɗum ɗo, lima rawahu al-Bukhariyu, ko sabu ko Imam al-Bukhari filli, an Ibn Abbas, o yetti Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhuma. Qala Abdullah ibn Abbas wi, qala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, Nulaaɗo Allah on maaki yawma fathi Makkata, ñande Makka uddita, o maaki, "Inna hadha al-balada," tabiti wonde ndi leydi ɗo, haramun, ko harmundi, ko marndi hurum, harmundi honɗum, harmundi tooñugol e muɗum, warugol baroɗe muɗum, ɓurgol leɗɗe muɗum, hoccugol hay ko majji e mum. La yu'dadu shawkuhu, bulle mum ɗen fohataake. Bulle mum ɗen fohataake, ɗum ko soppugol ferto itta bulle ɗen. Wala yuqtala khalahu, hay huɗo mum ko ɓorataake ma puɗi kecci ɗin ɓorataake. Wala yunaffaru sayduhu, mbaroɗi mum, baroɗe mum ɗen maƴintaake, raɗataake. Wala tultaqatu laqitatahu aw luqtatahu. Annon ko luqtatahu. O wi hoccataake kadi majjuɗum mum. Tawi goɗɗum no yani no saami e nder hurum on, wona argol kuto inna, al emba mi mali. Hi, a yi ko hunde ka riwali. Alhamdulillah, yeƴƴito to, ndaara nano ñaama tawa goɗɗo reena ɗum yi'a kutub. Illa li mu'arrifin, sinara ko yeynitiroowo. Tawi ko hoccugol naɓa. Masalan, ka police, ma nokkuuji ɓe waɗi toon, piiji majjuɗi ɗin kadi wallinoyte. Si tawi ko hoccugol naɓa toon, ma hoccugol yeynitira, ella la sina no terto ɗon. Si hay gooto hoccaali, joom muɗum si anndoy e huunde kaari am majji. O jinday haa o miiji toon ka o rewno toon fof, o rewta haa o tawa hino ka waali. No waawi téléphone on tigi yana, ma muuɗi makko yana, ma piihoye makko saama. Si rewɗo o feƴƴi, rewɗo o feƴƴi, gasa o aroya jooni, joom mum ara jooni. So tawi noon ko fii yeynitirgol ɗum, ella alaa kam tigi hocca. Wa qala al Abbas, on tuma tum bappa makko Abbas wi, "E, Nelaaɗo, illa al idkhira." Si wona koye baapoye ɗo idkhir dey, ittintinnan men ɗum fii on ɗum. Fa innahu la budda lahum minhu, feere alanaa yimɓe Makka ɓe gollitirgol ɗum ɗon. Fa innahu, no koy ɗon, lil qayun, ko wonande wayluɓe, wal buyuti, e cuuɗi. Yimɓe ɓen, wayluɓe ɓen, ɓe huutoray ɗum. Al qayyum ko jam'u qayn. Al qaynu wal haddad ko bahilloojo. Hada qaynun. Donc, Arabu lugguɗo, qaynun, bahilloojo. O wi ɗum ko ɓe wayluɓe ɓen, ka mbayla e ɓe huutora. Wal buyuti, ka cuuɗi kadi, ɓe ukkay ka cuuɗi, ɓe sunnay no uuri. Fa qala, on fannan maaki, illa al idkhira, awa, si wona idkhir, on ɗon ittintinaama. No yalti, woni exception ka règle wonde leɗɗe Makka ɗen fop, fuɗirɗe ni ɗen wona yo ɗe soppe. Qala Shawkani, Imam Shawkani o maaki, o filli, o wi'i, qala al-Qurtubi, wonde Imam al-Qurtubi o maaki, ka tafsir makko, khassa al-fuqaha'u, yimɓe karamokooɓe fiqhu ɓen ɓe hertini, ash-shajara al-manhiya anhu, leggal haɗaangal ɓoregol ngol ma soppegol e nder hurum Makka on, ɓe hertini ɗum ɗon bima yumbituhu Allahu ta'ala, ko Allah woni, ko Allah fuɗinta kon, min ghayri sani'i adamiyin, ko aldaa e golle neɗɗo, tawa neɗɗo on waɗa ton hay huunde, o aawa, o yarna. O anndi hadis on ɗo ko holli kala leggal fuɗungal e nder hurum Makka on, so wonaa idkhir e sana, wonaa yo soppe, wonaa yo taƴe, wonaa yo hele, wonaa yo waɗe hay fus. Kono karamokooɓe fiqhu ɓen ɓe ndaari, ɓe inni ɗum ɗo ko leɗɗe ɗe tawata ko naturellement ɗe fuɗi, wonaa aawaaɗe. Fa amma ma yambutu bi mu'alajati adamiyyin, amma ko fuɗirta sabu yangi neɗɗo, mu'alaja ko etagol, ko katagol, ko gollugol, ko traitement, mu'alaja ko traitugol, traitement neɗɗo. Fakhtulifa fihi, ɗon no yeddondira ɗen ɗon leɗɗe ɗe tawata ko ɗe fuɗiri, ko golle yimɓe ɓen. Fal jumhuru alal jawaz, ɓurɓe ɗuuɗude ɓe karamokooɓe ɓen no yaari wonde no dagi soppugol ɗen ɗon ma ɓorgol ma helgol. Wa qala Shafi'iyyu, Imamu Shafi'i o maaki, fil jami'i al jaza'u, won ɗum ɗon fof woni ko fuɗan ɗum hoore mum, woni ko ko aawa, foppu mo soppi, ma ɓori, ma heli, no fawi mo njoddi. Wa rajjahahu Ibnu Qudama, Ibnu Qudama al-Maqdisi, o jiccini ɗum, Maqdisi, o jiccini ɗum ɗon, o wi ko ngol konngol ɗon ɓuri sellude. Wakhtalafu fi jaza'i ma quti'a min an-naw'i al-awwali. Yeddondiraama noon ko taƴaa kon e noone arano on, ɗum woni ko Allah fuɗini kon. Mo taƴii ɗum, ko honɗum jokki mo? Fa qala Maliku, Imam Malik maaki, la jaza'a fihi, pénalité alaa e mum, njoddi alaa e mum, o lanndataake e huunde, bal ya'tham, ko woni tun o heɓay bakkaatu so tewi. Wa qala Ata'u, Ata ibn Abi Rabah o wi'i, yastaghfiru, yo insino. Ɗum konngol maɓɓe ɗin ko gootu. Imam Malik wi'i ɗo mo bakkon ɗini, e oɗa wi'i ɗo yo insino. On si insinataako sina o bakkon ɗini. O bakkon ɗini kadi no haani insinaade, ɗan konngol maɓɓe ɗin non ko gootu. Wa qala Abu Hanifata, Abu Hanifa Nu'man Zuti o wi'i, yu'khadhu bi qimatihi hadyu. Ƴettete beru qiima muɗum, waɗe neldaari. Jooni ndaarete enne ngal leggal ngal o soppi ɗo. Si tawi no ngal yeeyaama ko jelu hawrata? Ɓeyna ngal heɓay ɗo dey wano 100 000 francs guinéen. Enne on 100 000 mo soodi ɗum maaro, ko kilo jelu o heɓata? Ɓeyna ha o heɓay ɗum wano kilo 8. Enne awa. Jooni yo ɗaɓɓu kilo 8 maaro, o nelda miskinɓe ɓen Makka. Si o alaa ɗum, o hoora balɗe jeetati. Kanko ko noon o wiiri. Wa qala Shafi'i, Imaamu Shafi'i o maaki, fil azimati, no e leggal mawngal, si on tigi soppi ma ɓori, bagaratun, nagge, yo o yoɓitir nagge. Wa fima dunaha, no e ko woni gaanin leggi njani, shaatun, dammol. Si ko leggi njani on tigi soppi, haray pénalité on ko nagge. O hirsana ɗum miskinɓe ɓen Makka. Si tawi wonaa leggi njani, ko leggal hawrungal ma tosokal, ɗum haray ko dammol o hirsanta e miskinɓe ɓen Makka. Wastathna al ulama'u, karamokooɓe ɓen no ittintinni, al intifa'a, naftorgol, biman kasara, ko heli kon, min al aghsani, immorde e calɗi. Calɗi helɗi daɓɓiti yani. Wanqata, taƴi, min ash-shajari, e leggal, min ghayri sani'i al adami, tawa na golle neɗɗo, ko hendu tun ari liɓi. Hendu ari daɓɓiti, ma kullo ƴay toon daɓɓiti, ma ñaamor seeɗa mooƴi haa yani. Na goɗɗo ari liɓi dey, na goɗɗo daɓɓiti. Yani yoori jooni, o humaaki e leggal ngal hannde kadi, ɗum ko sakkitoode mum ko yo ñolu. Wo naftorgol ɗum no ƴettugol naɓa, woni ko ukkoygol e ma sunnugol waɗa kembu, naftorgol wo naftorgol haray ɗum ɗon no dagi. Wa bima yasqutu min al waraqi, ko noon kadi ɓe ittintinni wonde no dagi naftorgol kaaki futtooji ɗin. Tawi kaaki ɗin saami ka leggal, tawi an hina jogii haaju e kon haa ko saamu ko ɗon, woni ko hecco, woni ko yorko, mo naɓa, ɗum ɗon na ella. Ko waɗi ɗum ɗon, si accaama ɗon ñolay. Qala Ibnu Qudamata, Ibnu Qudama o wi, wa ajma'u, ɓe fottani kamɓe karamokooɓe, ala ibahati, e dagagol, akhdhi mastanbatahu nnas fil harami, ƴettugol ko yimɓe ɓen fuɗini, istanbata, nabata, fuɗi, istanbata, ɗaɓɓi yo fuɗu, fuɗini, maana aawi yarni, si a aawi a yarni, a ɗaɓɓi yo fuɗu. Fii kala ko Allah subhanahu wa ta'ala no ko fuɗinta, kono nga etike fii no fuɗira. Ko yimɓe ɓen eti no fuɗira ko, wono karamokooɓe ɓen fof no fottani wonde no dagi ƴettugol ɗum fil harami ka nder hurum. Min baklin, woni ko lasa puteeji, ko mari lasa kon, baklu e wi wano lami kappe, ma pute, ma ko jaabere, kala ko ma leggal immortongal waɗa binndere. Ko layata jokka leydi ndin, ma wona ka takko leydi, hara towaali han. Ɗum ko baklu wiyetee. Wa zar'in, ma remru, wa mashmumin, ma ko urnetee, ani woodi aawɓe puɗi, hara ko puɗi fii ko urne, wa annahu la ba'sa bi ra'yihi, wo ella alaa aynugol e ɗum, naɓugol daabeeji mum ayna e ɗum ɗon, ma ɓorangol ɗum daabeeji mum adda ɗi ñaama. Wa ikhtila'ihi, e dupputugol ɗum, ɓorgol ɗum no sella. Ɓora ɗum, imma ko kañum tigi huutorta, innen ko pute, ko lasaaji pute, itta haako kon, kañum tigi waɗa ɗum maafe. Ma jaabereeje en bukaaji ɗin no dagi. Ikhtila ko argol ɓora, itta ɗon. Wa fi rawdati nadiyati, no nder deftere wiyetee Rawda Nadiya, no toon wonde, o wi kanko wallifiiɗo on, wala yajibu ala al-halali fi saydi al-harami, fi saydi harami Makkata, wala shajarihi shay'un. Wo waɗɗaaki e dattinɗo halal ko mo alaa e golle hajju ma golle umra. On non fawaaki mo fii waañugol ka hurum Makka, ma e leɗɗe wonde ka hurum ɗen, si on tigi soppiiɗe, ma ɓori, ma hawri e mbaroodi nder ɗon, wo huunde fawaaki mo. Illa mujarradul ismi, so wonaa ɗum bakkaatu. Kono pénalité alaa, yoɓingol alaa. Ɗum ɗo ko mo harminanaa hajju, harminanaa umra. So wari mbaroodi, haɗanoodi waregol e nder hurum Makka on, o yahi o felloyi toon jawre. O heɓi bakkaatu. Kono en taaki o yoɓir ɗum mbeewa, ma baali. Wa amma man kana muhriman, amma on harminɗo, fa alayhi aljaza'u alladhi dhakarahu Allahu azza wa jal. Haray no fawi mo njoddi ndi Allah janti ndin, si o waañi ton, o fiɗi mbaroodi. No jantuno nden ɓaawo to ɗon, haray ko ɗum fawi mo. So yahi soppoyi leɗɗe, ko ɓe wiiɗa kon, wiiɓe haray no fawi mo ton njoddi, haray o yoɓay. Amma ka Imam Malik, kañum e Ata ibn Abi Rabah, ɓeeɗo ko ɓe inni ko yo wi astaghfirullah, o waɗi bakkaatu, kono pénalité alaa. O wi, "Idha qatala saydan," si tawi kanko harminɗo on, o wari mbaroodi ka nder hurum Makka. Ɓe wi kono, "Wa laysa alayhi shay'un fi shajari Makkata," wo fawaaki mo hay huunde e leɗɗe Makka ɗen, si o soppi ma, o ɓori ma, o heli kanko harminanɗo hajju ma umra. Li adami wurudi dalilin taqumu bihi lhujjatu, sabu angal jolugol dalil mo tawata hujja no darora ɗum ɗon, hujja no tabitira hoore ɗum ɗon. Anndi o yiltike, o jiccinani en ka Rawda Nadiya, o jiccini konngol Imam Malik e konngol Ata ibn Abi Rabah, wonde leɗɗe ɗen ɗon huunde fawaaki mo soppiiɗe. Ko bakkaatu, ko yo toro tun Allah, yo Allah yaafo mo, wiyata ko yoɓa e huunde. Naam, ko ɗum ɗon ɓuri sellude, sabu na pénalité wiigol goɗɗo a waɗay huunde kaari, a yoɓiray huunde kaari, ɗum ko ɓe ara ko dalil. Ɗum na ɓe waɗugol tun, ɓe eɓɓugol tun ma, yani wowlugol tun. Waɗi ittingol goɗɗo, ɗum ɗon wonaa ko weli fii. Amma no anndaa si on tigi wottini woɗa, o wiyano mo taw o waɗu, o tewike o waɗi, sikke alaa mo jogii bakkaatu. Ko embere bakkaatu on jiɓaa ko jilu, kono non kam mo jogii bakkaatu. Ɓay non ko bakkaatu, aray ko yo insino, yo toro Allah yo Allah yaafo. Toro Allah yo Allah yaafo. O wi, "Wa ma yurwa anhu sallallahu alaihi wa sallam annahu qal," wo ko filla kon e Nelaaɗo, wonde wo o maaki, wonde wo o maaki, fi dawhatil kabirati, no e bindeere leggi njani, idha quti'at, si ngi taƴaama, min asliha, ka bindeere maggi, bagaratun, nagge, wonde mo soppi bindeere leggal njanal e nder hurum Makka on, hare no fawi mo yoɓugol nagge, o wi, "Lam yasihha," ɗum sella, ɓay non sella, en hutorta. "Wa ma ruwiya an ba'di salafi la hujjata fihi." Ko filla kon e yoga e yimɓe moƴƴuɓe, attinooɓe, feƴƴunooɓe, o wi ɗum hujja alaa e muɗum dey. Wano jooni no wiira noon Imamu Shafi'i, o wi si tawi ko leggi njani, on tigi soppi ko nagge o yoɓirta, ko leggal ngal njanɗa haa, haray ko dammol. Abu Hanifa wi ko qiima muɗum o jonnata waɗa neldaari, ɗum ɗo fof alaa dalil. Ɓe eɓɓu tun, ɓe waɗa ijtihaad, kono dalil alaa. Summa qaala, refti o wi fayin, e joom deftere Ar-Rawda An-Nadiyya, o wi, "Wal haasilu," ko heɓi kon tigi on, yani ko raɓɓiɗi kon, "annahu la mulazamata," wonde ko haani anndugol ko humondirgol alaa, "bayna nahyi," hakkunde haɗugol, "an qatli saydi," ay wargol mbaroodi ndin, "wa qat'i shajari," e taƴugol leɗɗe ɗen, soppugol leɗɗe ɗen, humondira hakkunde ɗum ɗon, "wa bayna wujubil jaza'i," e hakkunde waɗɗagol njoddi, "awil qimati," ma coggu. Wallahi, ko haala nani ni ka few. O wi haɗegol, tawa ɗum huunde kaari. Haɗegol wonde no haɗa wargol mbaroodi e nder hurum Makka o. Soppugol leɗɗe ɗen kadi no haɗa. Kono yarli kala ko haɗa, si on tigi waɗi, haray pénalité no woodi. Awa. Woodi piiji bus haɗaaɗi. Kono mo waɗi ɗi ko inna, ko yo tuubo, toro Allah yaafuye. Kono wi'aaka no, pénalité no woodi watteeɗo huunde kaari. Haqiqa ngol konngol ɗo no nani moƴƴi. Bal accu, annahyu, haɗugol ngol, yufiidu, no nafa bi haqiqatihi, e tigi tigi mum on, attahrima, harmugol. Haɗugol ngol, ko honno soomi nder mum, ko wonde ko haɗaa kon, no harmi waɗugol. Amma be on tigi o ittine haa saabakaari, ɗon ɗon humondira. Ittingol ngol ko be heɓen dalil waɗɗo shari'a on inna mo bonni ɗum ɗo, o ittay ɗum ɗo. Ko ɗum ɓe innay, la qiyasa fil hududi wal kaffarat. Qiyas goltitaake ka pénalité ji. O wi, "Walam yarid dalilun illa qawla Allahi ta'ala." O wi, jolaali, o wi, "Wal jaza'u wal qimatu la yajibani illa bi dalili." O wi, njoddi e qima, ɗi waɗɗataako sina dalil. O wi, "Walam yarid dalilun illa qawlullahi ta'ala." O wi, dalil non joraali sina konngol Allah ka o wi, "La taqtulu sayda wa antum hurum." Ta on waru mbaroodi dey, tawa hiɗon hormini, ma hiɗon ka nder hurum. Ka Maida, aya 96. "Wa laysa fiha illa dhikrul jaza'i faqat, fala yajibu ghayruhu." O wi, alaa e aya on so wonaa jantagol njoddi ndin tun, e wonde harmindo on, goɗɗum ngol waɗɗaaki, e wonande ka nder hurum Makka, hara on tigi harminana hajju ma umra, wowlaaka ɗon fii yoɓugol hay huunde. Idan, maana muɗum, njoddi ndi, wiigol, so a waɗi ɗum ɗo, a yoɓay ɗum ɗo, ma a yoɓay qiima ɗum ɗo, ɗum ɗon ko be dalil. Jooni noon dalil araani. Kono noon ɓay no haɗa, ko haɗa kon no harmi waɗugol. Si on tigi waɗi, o heɓi bakkaatu. Ɓay o waɗi ko harmi. Mo waɗi bakkaatu ko honno mo haani waɗde? Toragol Allah yo Allah yaafo mo, o hirsina o moƴƴi, tuuba o rutto e Allah. O wi hududu al-harami al-makki, keeri haram Makka o, hurum Makka o, keeri makko ko honto, ani sinama hurum Makka ko haa honto? Lil harami al-makki, no waɗani hurum Makka on, hududun keeri tuhiitu bi Makkata, hiɗi huuɓiti Makka. Wa qad nusibat alayha a'lamun fi khamsi jihatin. Wonɗi fempaama, darnaama e ɗum, ɗi o hurum on keerol ngol, maandeeji jowi, maandeeji feŋaama e muɗum telen cenɗe jowi. Fewndo ko winndo deftere nden hari ko ɗum. Fewndo ko no ɓuri cenɗe ay 100. Plaque je waɗaaɗe ɗen. Ɗe ɗuuɗi no taari haa hewti huttiti Makka. Kono fewndo on tumaati no gasa ko ka naatirɗe. Ka naatirɗe tun hari woni ko waɗaa. O wi, "Hadhihi al-a'lam," o wi ɗin ɗo maandeeji, "ahjarun murtafi'atun," wo ko kaaƴe toowuɗe. Qadru mitr, wo hiɗe fota e 1 mètre, mètre 1. Mansubatun, hiɗe fempa, ala janibay, e seraaji ɗiɗi, kulli tariqin, kala laawol naatungol Makka. Kala laawol naatugol Makka, si ari haa ka naatugol ka hurum, ka hurum on fuɗɗi ɗon, ɓe fempay hayre ɗo, nde tooweendi muɗum fotta 1 mètre, ɗo kadi ɓe fempa ɗon, tawa so a reway ko hakkunde kaaƴe ɗen ɗon rewata, hakkunde maandeeji ɗin ɗon ɗiɗi. Jooni ɓe itti ɗum, jooni ko plaque je ɓe waɗi ɗum. Sifa plaque je ɓe waɗi ɗen, waɗugol keerol nden Arafa on, keerol Muzdalifa on, Keerol Mina ngol, ɗum fof jooni ɓe waɗi en plaque je, jane molanaaɗe Allah, hollata ko ɗo hatti, e toonin ton on jeyaaka e mum. O wi fa hadduhu, keerol hurum on, min jihati shimali, telen ka sengo nano, at-Tan'im. Ko ka wiyetee Tan'im ɗon, ka jurɗi ne min Aisha ne woni ɗon, ko ɗon woni keerol ngol. Wa baynahu wa bayna Makkata, hakkunde ɗon e Makka, maana suudu Kaaba ndun, ko woni hakkunde mum 6 kilométrat, ko kilomètre ji 6, horde Tan'im, heɓi suudu Kaaba ndun, ko kilomètre ji 6 woni hakkunde mum. Wa hadduhu, keerol hurum on, min jihatil janub, telen ka ñaamo, sengo ñaamo to, Adahu. Ko nden nokkuure wiyeten Adahu, baynaha, hakkunde nden nokkuure ɗon, wa bayna Makkata, e hakkunde ɗon e suudu Kaaba ndun, 12 kilomètre, donc kilomètre 12, ayi double oto. Ɗum waɗi min ara no ɓurdi. So a iwi ka suudu Kaaba, yahugol e nokkeeli goo, a taway no woɗɗi ɓuri ɗaa. Ko ɓuri ɓattaade ɗon ko Tan'im. O wi wa hadduhu min jihati sharqi, keerol hurum on non, ka hurum on hattiroy ɗon, telen funnaange, ɗon al Ju'rana, ka wiyetee Ji'rana, ma Ji'irrana. Baynaha, no hakkunde nden nokkuure ɗon, wa bayna Makkata, e suudu Kaaba ndu Makka, 16 kilomètre, kilomètre ji 16, ɗon no woɗɗi moƴƴi. Wa hadduhu, keerol hurum on, min jihati shimali, telen ka sengo nano, asharqi, sengo nano, funnaange, funnaange nano, Waadi Nakhla, ko nokku no e Waadi Nakhla, ko haa ɗon hurum on hatti. Baynahu, no hakkunde Waadi Nakhla, wa bayna Makkata, e Makka suudu Kaaba, 14 kilomètre, kilomètre ji 14. Wa hadduhu, keerol mum ngol ka hattoyi ɗon, min jihatil gharbi, telen ka hirnaange, Shumaysi, ko nokku no wi'e Shumaysi. O wi, kanat tusamma al Hudaybiya, hari ko ɗon wiyetee Hudaybiya. Wa hiya allati waqa'at indaha bay'atu Ridwan, fa summiyat al ghazwa bismiha. O wi ka Shumaysi, baynahu, no hakkunde nden nokkuure ɗon, wa bayna Makkata, e Makka ka saare tigi maa ka suudu Kaaba, 15 kilomètre, kilomètre aji 15. Jak ɓuri woɗɗude ɗon ko Ju'arrana, ka ɓuri ɓattaade ɗon ko Tan'im. Ɗa kilo 6, ɗa kilo 16. Ko heedi ɗon ka ɓattagol ko Adahu, ɗon ko kilo 12. Heedi ɗon Waadi Nakhla kilo 14. Heedi ɗon Shumaysi kilo 15. Ko ɗii ɗoo, ɗee ɗoo cenɗe o janti, kono no woodi cenɗe goɗɗe goo jooni kese waɗaaɗe. Qala Muhibbuddin at-Tabari, oɗo Muhibbuddin at-Tabari o wi, ani Zuhri, o filli e Imamu Zuhri, an Ubaydillahi ibn Abdillahi ibn Utbata, o itti e Abdullahi, Ubaydillahi ibn Abdillahi ibn Utbata ibn Abdillahi ibn Mas'ud. Qala, o wi, nasaba Ibrahima ansab al-haram. Nasaba Ibrahimu, nasaba Ibrahimu ansab al-haram. Yurihi Jibril, alayhi salatu wassalam. O wi, Annabi Ibrahima fempi, darni maandeeji hurum ɗin. Ka hurum ɗum hatti ɗon, ko Ibrahima tigi arno, hombo wonno e hollude mo? Jibril. Jibril wonno dalil, tindinoowo on, ara ko ɗo hurum on, ko ɗo hatti ngol sengo ɗo. O fempa ɗon, o waɗi ɗon maande. Nasaba al ansaba. Al ansab ko huunde darna, ko maandina. Idan naani tun hottora. Jooni non hakkunde Ka Annabi Ibrahima fempuno ɗon maandeeji ɗi. Ɓay hakkunde ɗon e to hara no woɗɗondiri. Ko honno ɓe anndiri hakkunde ɗon? Donc bil qiyas ko eɓɓugol. Ɗo gasa ko ni ardoto ɗo, ardoto fii yo ɗo e ɗo feppondir. Ɗon non ko ijtihaad waɗa. Thumma lam tuharrak hatta kana Qusay wa jaddadaha. O wi ɗin maandeeji Annabi Ibrahima fempunoo hollude ko ka hurum on hatti ɗon, ɗi memminaaka, goɗɗo ittaali ɗi kadi wonnoo ɗon, memminaali haa wonoy ahadu Qusay, ko e soriraawo Nelaaɗo sallallahu alaihi wa sallam. Oo ɗoo fa jaddadaha, o heyɗintinni ɗi. O sottinaali ɗi de, kono o heyɗintinni ɗi, o ɓeydi waɗde maande. Summa lam tuharrak hatta kana an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam. Refti ɓaawo ɗum ɗi memminaaka few, ɗi woni no ɗi woni ɗon ni haa woni fewndo Nelaaɗo sallallahu alaihi wa sallam. Fa ba'atha aama al-fathi Tamim ibn Usayd al-Khuzai fa jaddadaha. Ɓaawo woni hitaande uddutugol ngol Makka, Nelaaɗo immini o wi'eteeɗo Tamim ibn Usayd Khuzai, jeyaaɗo e Bani Khuzaa. O immini mo yo o ɗaɓɓitoya ɗii maandeeji, o heyɗintina ɗi kadi, o ɓay mo ndaara si tawi kaaƴe ɗen yaniino maa goɗɗum waɗi, o ɓeyda ɗi fayin waɗde maande anndintinna. Fa jaddadaha, o heyɗintinni ɗi. Summa lam tuharrak hatta kana Umaru, fa ba'atha arba'atan min Qurayshin. Ɗi memminaaka ɗon kadi no ɗi wonirnoo non haa woni lontal Umaru ngal. Ɓaawo lontal Umaru ngal, o neli, o immini yimɓe nayo jeyaaɓe e Quraysh. Ɗum ko Makhramata bnu Nawfal. Fa ba'atha arba'atan min Qurayshin, Makhramata bna Nawfal, wa Sa'ida bna Yarbu'in, wa Huwaytiba bna Abdil Uzza, wa Azhara bna Abdi Awfin. O neli ɓee ɗoo, Makhrama e Sa'id e Huwaytib, kañum e Azhar ibn Abdi Awfin. Fa jaddaduha, ɓe heyɗintinni ɗii maandeeji. Ɓaawo ɗum kadi, summa jaddadaha Muawiyatu, ɓaawo Muawiya lontoyike, kanko kadi o heyɗintinni ɗi. Summa amara Abdul Maliki bi tajdidiha, on tuma Abdul Malik ibn Marwan, yani ɓaawo Muawiya e Yazid feƴƴoyi, aroyi Abdul Malik ibn Marwan, kan kadi o yamiri yo ɗi heyɗintinne, ɗi waɗe maande moƴƴi, fii wota ɗi bontu. Ko nii o ardiri ɗoo maandeeji Makka ɗi, hurum Makka o. Halas, natawaqqaf huna, en torike Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah faamu en diina ka faamu selluɗo. O arsika en kadi gollitirgol ko faamu ɗen, o jaɓana ko wonɗen gollude ko, o yaafo en fardiineeji men ɗin fof, o waɗa en malaaɓe, huntana en haajuuji men ɗin, o okkora en moƴƴere aduna e laakhira. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyihil amin. Oɗo lanndi ko konngol ɓe janngi o ka aqida. Na fil aqidati, ta on no manki ɗo. O wi kalimatun wa tadamana. E ma ma'anaha. Tawi kadi ma'anaha, ta sendi ma'ana, waɗa ɗum feere haa on tun waɗoya feere. Tokkindiray. Ma'anaha ɗon ko alif, alif taƴƴo watta, waɗa haa on yeeso ɗo. Tadamana, ay inkhafada wa naqasa. Ɗuytagol, cippitagol, ɓeeɓugol. Tadamana alhawdu, mbiyan ɗan ɓeeɓi, ɗan ɗuytike, ɗan inkhafada. Non. Wondi. Gorko. Woɓɓe lanndii ɗo, o ko goɗɗo e musiɓɓe meɗen wonɗo ka leyɗe Porto. O woni toon, o wondi e Portoojo gorko, ɓe yanngude. Portoojo on silmi, naati ka Lislaam. Lislaam makko o moƴƴi, o woni pratiquant. Wonaa musulman non pratiquant, woni musulman pratiquant. Ɓe hoolondiri moƴƴi, mo darani diina ka moƴƴi, mo wakkili. On Portoojo non wi'i mo yo okku mo banndiraawo makko. Yani yo wallu mo heɓa ɓeyngu ga ɓaleejo. On ɗon o ari o yeeti mawɓe maɓɓe ɓen ga fii banndiraawo makko goo. Mawɓe ɓen o sifii wonde gorko on o julɗi, mo wakkili, feewi, ɓe inni baasi alaa, ɓe waawi mo okkude, kono ɓe mari condition. No jeyaa e condition ji maɓɓe ɗi, ɓe inni si ɓe okkii mo o jiwo, o jombii mo, ɓe heɓidoyi ɓiɓɓe, ɓen ɓiɓɓe addete Afiriki ga, ɓe ne'o needi Lislaam ga, ɓe jannga Lislaam, ɓay ko ka hoore nden fusi ɗon, ko ɗon ngaandi ɗaɓɓirtee. No ka julɓe ɓen no wayi ɗumannaade woo, no wayi ɗumannaade, kono janngugol Lislaam, faama Lislaam e pratikugol ngol, ko ton ɓuri welde fii. Lanndiiɗo on lanndii mo jooni, est-ce que no dagii waɗgol sifa ɗin condition ji? Na, no dagii waɗgol ɗin condition ji fii honɗum? Tawde no woodi wonɓe e wi'ude jooni, mi naatake Lislaam, okkee lan o jiwo. Famuna wi'uɗo jooni, okkee lan jiwo o, mi naata Lislaam. Maa jooni accu jomba, mi naata Lislaam. Fayda ɗum ɗon wonaa Lislaam tigi tigi jooni. Lislaam maslaha. Si hawre aroyi, ko heewi kon e naatirɓe non ɓen, ɓe yaltay. Parce que no woodi ko ɓe visani, fayda wonaa qanaa, wonaa e convaincagol diina kan naadi mo. Ko objectif. Himo faalaa ɗum ɗon, ɗum ɗon ɗon, no sakkii mo heɓugol ɗum ɗon. Anngal naatugol Islam, on ne naatu yandi, ko foti ittugol kow ɗum ɗon. Jooni no ɓay ɗum no waɗde, si tawii ɓe heɓi ɗi ɓiɓɓe, gorko on haalora ɓiɓɓe ɓen, no gasa wattoya ɓe kadi wurin e diina mum kan. No woodi buy yimɓe meɗen, ɓe Porto jombi, ɓe heeferɓe jombi, Imma ɓe wi'a tun jooni, a ɓe naati ka l'islam, ma ɓe naati kinno, si hawre waɗoyi, ma tawi o alaa haaju hannde kadi e debbo, o yalta. So o yalti, ɓiɓɓe ɓen o hetta ɓiɓɓe ɓen kadi. Ma wona ɗon ñaawoore, wona gugu gara, kono no wayi o, no wayi ɓay kanko ko ka leydi makko. Ko citoyen jo toon, haray mo jogii doole ɓuri koɗo o. Jooni noon ɓay haray ɗum nder to waɗugol ɗin condition ji, haray no moƴƴi, haro ella alaa. Si tawi o jaɓi o, ɗin o accepti ɗin ɗon condition ji, ella alaa, haray ɗo ay mo hokkude. Wa billahi tawfiq.